eyyi ko ni ɗum sifori en gari e lefol men ɗimmol ɗo tan annabi Yusuf sagataɓe ɗiɗo ɓe gari namdi momo koyɗol mumen ɓeɓe namdi koyɗol ɗo o suwa firande ɓe koyɗol ngol o wi haade mi firande on koyɗol ngol mami haalan on hol ñamde jogorɗen ñamde oɗo ñalawma hande pour somi firuɗoen koyɗol ngol gandon ko kalmi ko gonga gonnen koye subaka wona bisimilla ñamde arore ko feccere ñalawma mami haalan on holko jogorɗen ñamde hande te kadi ko ɓuuri hawnade hen ko ñamde nde ɓe ɓeeɗa ñamde ɓe ñaami ñane hen ɓe ñamano ko ñamduji bolle puyɗe kono ñane hen ɓe gaddana ko liɗɗi juɗaɗi o wi ɓe gaddanta ɗen ko kaza e kaza e kaza ko ni ardata ni ardata te arata ko aire naggam ko ɓuuri hawnade hay aire mo aranno ñane hen waylima change o wi ɗum ɗo kalami haade mi haalde koyɗi mon ɗi joni noon o haalni binomo gasni tan o fayani e koyɗi he o wone noddudeɓe e gonɗinde Allah ay o rewi ɗo dewɗen ɗo foof kanko annabi Yusuf o wadde mabɓe ɗeɗon gueɗe foof o holli hoore makko holto ummi o holli jibinɓemo o holli minen galle amen komin galle annabaɓe hananani min de min gonɗinta kala ko wona Allah hananani min de min gollata golle ɗe Allah yiɗa waari ha ɗo mbiɗen ɗo o rutti noon ɗo to dari ɗo o ewni dendagal kaso o hankkadin o ewni dendagal kaso o feññinaniɓe neɗɗo ko maccuɗo Allah o kadi ko looɗo ala ko wawani hoore mum sowona ko Allah waɗani ɗum maccuɗo Allah o kadi ne harjine e gueɗe kewɗe ko Allah tan wawi tottude maccuɗo Allah o wadde maccuɗo Allah oɗon o fotani rewde maccuɗo Allah goɗɗo taw onne kadi ko katojinɗo kanko no hatojiniri ni kamɓe fof ɓe ñagoto ko Allah a fotani rewde oɗo to banggue deewal alhamdulillah joni noon o rutti o wi ɗum ɗo noon ko ɓuural Allah ngal Allah waɗi min hokki min wahaju o waɗe yimɓe woɓɓe kadi wa ala nas caggal ɗum o noddiɓe kamɓe foof o wi ya sahibayi sijini e he mon hoddiɓam kaso e he mon wondiɓam kaso e he mon sehilaɓam gondiɓe jamma e ñalawma gare gay mi haalano on onon kam wonko jimmi namdade on gare gay onon kam a harbabun mutafarriqun walla arbabun mutafarriqun walla a harbabun mutafarriqun ko jangguinaji celluɗi mbete onon kam ko allaji ceertuɗi mo ganduɗa aɗa limti o ko Allah o ko Allah o ko Allah allaji ceertuɗi tan limeteɗi kam hayrun Allah fo no jogui kañum ko yiɗi oɗo no jogui ko yiɗi o no jogui ko yiɗi jiida e oto oɗo no jogui ko yiɗi ko jiida e oga beele ɗiɗo kam hayrun kamɓe ɓuuri moƴƴudene kamɓe ɓuuri moƴƴude am walla ko Allah mo ganduɗa ko Allahul wahidul qahar ko Allah goto polɗo dendagal tagore nde onon kam gaare gay Allah goto polɗo e Allahji ɗi biyeteɗi ɗi ko ceertuɗi ɗiye ko kanŋe ɗiye ko haalis ɗiye ko jamde ɗiye ko leɗɗe ɗiye ko kaaƴe joni ɗiɗo foof ɗi kalanmami ɗo ɗi ɓuuri moƴƴude walla ko goto polɗo foof mi namdima ɗum ko namdal te oɗon gandi ma taabuduna min dunihi illa asma an sammaytumuha on ndewani ko wona Allah ko so wona inde ɗe innan ɗon koye mon so wona leɗɗe ɗe cehan ɗon koye mon so wona kanŋe mo tafan ɗon koye mon so wona haalis mo tafan ɗon koye mon so wona jamɗe ɗe kelan ɗon koye mon oɗon ƴetta oɗon tafa oɗon piye hen fullaji e koye he oɗon mbaɗa ɗum ko Allah oɗon ndewa ɗum Allah mo ganduɗa ko an fi fullaji e hoore mum war kas on Allah on ndewani so wona ɗum ɗo a arbaba mutafarriquna hayrun amillahul wahidul qahar beele ko Allahji ceertuɗi ɗi jiiɗa façon ngaji jiiɗa mbadiji ngala ɗemɗe aɗani de jiiɗa yiddeji dillata aɗani de ko ɗi ɓuuri moƴƴude walla ko Allah goto polɗo o
ma ta'budu min dunihi illa asma'an sammaytumuha on dewani noon ga Allah so wona inde de innan ɗon koye mon so wona leɗɗe ɗe cehanɗon koye mon Allahji ɗi ndewton ɗi haade moon rewde ma piiɗon e majji fullaji haɗi tuuti ma tappuɗon koyeɗe haɗi ndeeƴi ɗi mbiyata woy ɗi mbiyata ha ƴetton ɗum darnon ɗum hay an ɓuuri ɗum ana wawi ɗum jiptoɗa kadi aɗa rewa ɗum aɗa yankinono ɗum te kadi wona onon tan de ala antum wa aba'ukum onon e wabiraɓe mon fof ɗo de o haaldata ko yimɓe kasoɓe kamɓe fof ko kamɓe o haaldata on ƴetti hunde tan on mbi ko kanŋe te ko ndewa tan ko ala haqqille nanata jabata ñamata yarata on jihani waɗa hay hunde te oɗon gandi Allah ma anzala llahu biha min sulɗani Allah jippinani e rewede ko ndewaton ko hujja on ngala hen hujja janggo so mbiyama pourquoi oɗon ndewa ɗi Allaji hol woni hujja mon so mbiyama joni pourquoi holko waɗa oɗon ndewi Allaji holko woni hujja mon neɗɗo kay ma daña hujja neɗɗo kay ko hanga ko fof ɓayɗo hokkama haqqille makko yo andu ko rewata janggo sa wiyama teep holko waɗa waɗa ɗum ɗo waɗimi wadde ɗum ko ɗum e ɗum holko waɗi mboɗe resa addimi resa ko yidde jibinde holko waɗi mboɗe ɗanno addimi ɗannata ko yidde dañde holko waɗi mboɗe yahade hôpital safroyade beele mboɗe sella kala ko neɗɗo wiya holko waɗi aɗa waɗa ɗum ɗo ene jogui fannu joni onon so mbiyama holko adde noon rewde ɗum ɗo holno mbiyaton ɓe ganda sabu ɓe ngala koɓe jaabi oyi wadde jogueɗe haqqillaji gartire haqqillaji mon ɗi ngare gay mi haala noon gonga inil hukmu illa lillah wonani ñawore siyore so wona koto Allah to kañum goto Allah goto jogui ñawore paame ko kanko ñawata dendagal tagorde nde janggo ko cikkuɗon arata koko arata ngare mi haalan on jii kala ko kalanmi ɗo ɗon jiida guite moɗon de hay ko kalanmi ɗo ko ɓuuri wonde gonga e ko ɓennomi haalande on ko kalnomi ko ɓenni ko pop ko kalanmi ɗo ko ɓuuri wonde gonga saabu ko ma ɗum ɗo woodi woni gonga ene tabiti ne woodi ko heddi ko fuɗɗi rewde hen garemi haala noon inil hukmu illa lillah ñawore siyore nde ena wona kay sella ɓenna tabita wona hay goto ala ko wawi hen ko Allah goto wahdahu Allah noon goto o amara Allah ta'budu illa iyyah Allah yamiri nde rewetake hay goto so wona ɗo makko ɗo Allah yamiri hay goto rewe so wona kañum ngare gartire haqqillaji mon ɗi zalika dinu alqayyim Allah yamiri kañum goto rewete te zalika dinu ay oɗo diine kanko woni pocciɗo diineji heddi ko walakinna akthar nas la ya'lamun ko hefereɓe ɓe ganda ma yasiruna ilayhi min al azab wadde fa yushrikun ɓe ganda toɓe joggude wattudoyde e lefte padɗe ɓe ɗe wadde ɗum waɗi ɓe gonɗinani Allah ɓe jeddamo gare noon onon mbimo laaɓa noon deedi gare gonɗini e Allah gande ko Allah woodi gande ko Allah tagi gande ko Allah warata gande ko Allah ummitinta gande ko Allah foti rewede gande ko ɗum o tagiri yimɓe o fammini ɓe gueɗe ɗe foof kanko annabi Yusuf to nder kaso ayi ɗo nde o timmini kaɗo haala tan o ruttani sukaɓe yinoɓe koyɗi ɓe ɗo o darni haala ka kamɓe foof noon ɗo hankkadin ɓerɗe ɗe kecciɗi ɓerɗe ɗe kucciti e Allah hankkadin ɓerɗe ɗe kucciti e makko hankkadin koɓe gonno e dow mum foof ene wayno hankkadin ɓe puɗɗima rusde ɓe beddo to nder ɓerɗe mabɓe to ɓe puɗɗima yaltinde o rutti o noddi sukaɓe sagataɓe ɗiɗo ɓe kanko annabi Yusuf ya sahibay sijin e hemon hoddiɓam e kaso wondiɓam gare gayi onon cukalon ɗiɗon yinoɓe koyɗi ɓe gare darɗe ɗo mi firta noon koyɗi moɗon ɓe gari ɓe dari yeeso o wi ya sahibay sijini amma ahadukuma so tawi ko goto e mon jiinoɗo wonde ene hama inabuuje o jarnannoɗo lamɗo on ma yaltu caggal balɗe tati te kadi fa yasqi rabbahu khamran ma o yarnoy kalifa makko o sangara mo wowno yarnude ɗum ma o yaltu ɗo e balɗe tati
so yalti mo rutto e place makko o jokka e golle ɗe o wonno e gollande lamɗo o e aadama o wonno e dow mum goɗɗo e mon o noon woni kennoɗo e ñamde o wa ammal akharu so tawi ko goɗɗo o an ma yaltu caggal ɗo e balɗe tati kono sa yalti fa yuslabu fa taakulu ɗayru minhu mawo yaltu ma o feete o haɓɓe dow on saaha diwri ara ene siko e dow hoore makko ɗon tan ɓe keɓɓiti ɓe mbi o wi noon Yusuf wimo ɗo e balle tati ka jalto sa yalti ka peteteɗo liggeɗa diwri ara ene siko e dow hoore ma koye ɗum mayata an ay pañuji tati jinɗa roniɗi ko ɗin goni balɗe tati ɗe ɗin pirata balɗe tati ɗe o wi noon koye hen mayata an ko ɗon mayata ɗo e balɗe tati ka ma yow ɗon tan ɓe keɓɓiti ɓe mbi he min jiyani hay hunde hay batte min jiyani hay batte min jiyani aha Yusuf heɓɓiti wi udiyal amru lladi fihi tastaftiyani aha timmi fimo ganduɗa oɗon namdo kam timmi son jiiɗi kon gonganteɓe on kaali gonga sadaktuma am kadabtuma foti kon gonɗuɓe foti kon fenɓe mi wondaka ɗum min ko kalmi ko kam koko wodata kon fenɓe jaada e penale mon ko kalmi ko woodi gonga kalɗon ko kalmi ko ɓeydi wonde gonga gonga woodi ko kalmi ko kam iwata koko wonata gasi timmi odiyal amru fiya ko ñawama timmi joni noon balɗe tati ɗe timmi e yesso raɓɓikinade taw ɓe goyi kam haɓe mbora balɗe tati ɗe timmi on saaha Allah waɗi Yusuf ndeysan wiɓe ko oɗo ñalawma de woni ñalawma poɗɗon yaltude o on keblima on saaha ɓoyani tan aranawɓeɓe ɓe garaniɓe ɓe gona e yaltude goram ɓe gaari ɓe ñaagui Yusuf yaafo ɓe kadi ɓe ñaagui yo duwonoɓe Yusuf noon ndeysan artide hakkille biyaɗo ko maayo o hokkimo hoolare ɓayɗo gonɗini Allah ɓe gonɗini Allah no kamɓe ɗiɗi fo hokkiɓe hoolare kadi hokkimo hoolare so mayi mawo naat aljanna sababude o gonɗini Allah ɗoɓe jaltata ɗo noon Yusuf wi goto e mabɓe woni jarnannoɗo lamɗo o sa yeehi to kalifa ma o siftoram wimo to kasoto cukalel gotel en toon soka ko ngel tooña ngel waɗani hay batte siftinmo waɗi Yusuf wa qala lilladi zanna annahu najim minhuma udkurni inda rabbik o wi wonande on mo yanana kañum ko daɗowo e mabɓe kamɓe ɗiɗo woni jarnannoɗo lamɗo o siftoram ɗo joɗɗo kalifa maɗo sa yi mbiyama cukalel gotel nene kasohu ngel koko soka kono koye toñangue waɗi kamɓe ɓe ɗiɗo ɓe jalti ɓe jeehi ko noon rabbi ko oɗo noon ko kalifa o wona Allah ko kalifa o haala ɗon eyi koni mbiyama noon sa yeehi cukalel nguel soka koye fenade te cukalel nguel woni toon fodde doni duuɓi joyyi mbiya mboɗo miɗo soka duuɓi joyyi on saaha Yusuf ne yaara e kaso he duuɓi joyyi nde sukaɓe ɗiɗo jaltata kaso de sukaɓe hoyɗunoɓe haw firtat ɗumen koyɗe de nde jaltata kaso o de on saaha ko duuɓi joyyi ɓe dañe kaso he kanko e sukaɓeɓe kanko annabi Yusuf kono noon cukalel nguel yeehi nguel yejjiti haalande lamɗo fa ansahu cheyɗan dicra rabbihi wona waɗi ansa cheyɗani saaqi walla ansa cheyɗana saaqi an yadkura yusufa inda al malik kono noon ɗum koye gotel konngol ɗiɗi wiyama damir o rutti koye Yusuf kadi kan haala kadi haalama wal mana anna cheyɗana ansa Yusuf dicra rabbihi foof ne sella sa welama mbiya cukalel nguel yalti cheyɗane yejjitini ɗum siftorde Yusuf to lamɗo to saabu Yusuf winom yo siftor ɗum to lamɗo to damir o kadi
ene wawi ruttade Yusuf wonde cheyɗane yejjitini Yusuf joomum fof ne sella waɗi gawlayni sa ƴeewi joni Yusuf so felliti ñagade guelɗo yo siftormo to laamu to pour mataw omo yalta way kono ko yejjiti Allah subahanahu wa taala ko Allah yaltintamo ko Allah nanimo ton ko Allah yaltintamo saabu ñaguino ko Allah Allah namimo so yiiɗi yaltude yo ñaago Allah kono so ruttima mo ñaago neɗɗo kadi kankone sa welama mbiya damiro ɗo rutti koye makko wadde mataw ko jejjiɗo Allah e on ɗum saaha joni noon ko konngol ɗiɗi gaari hen wiyama damiro ruttoro koye cukalel ngel wiyama damiro ala ruttoro koye annabi Yusuf fof noon wawi sellude addimo wiidno noon hina stagasa bi makhluqin wasnade lil insani lil cheytani o famnima tagore o tuwnima mana e neɗɗo o tuwni yejjidi e cheyɗane li annahu nde wonno cheyɗane ko kañum woni mo ene welto sahande jiyaɗo Allah waɗi hakkude mum e Allah ko fatani wadde noon ɗum ɗo tugnete koye cheyɗane kono noon sa welama kadi mbiya ala ɗum ɗo kadi wawa wonde saabu cheyɗane kañum ala wurtede ala doole e dow nulaɓe kala mo Allah neli cheyɗane ala e mum doole wadde mbiyen ɗo cheyɗane ala e Yusuf doole ɗum kadi sa yaari on banggue kadi ko noon ɗum sifori saabu Allah subhanahu wa taala o wine e qur'ana inna ibadi laysa laka alayhim sultanum ene e jiyaɓamɓe an iblisa an cheyɗane ala nama e mabɓe doole ala foof no mbawɗa wadde ha keɓa e mabɓe yidde ma joni noon ɗum waɗi nde ɗum tabiti tan Allah subhanahu wa taala o feeli Yusuf kono o feldani Yusuf goɗɗum ala o feldi Yusuf ko heddade e nder kaso he ɗum woni felore makko e Yusuf sababu nde Allah heddimo e kaso he woni o feeli Yusuf o feliri Yusuf ko keddogol Yusuf e kaso he ɗum woni sababu Yusuf woni ɗon ñiiɓi ɗon wiyama fodde duuɓi 13 on saaha koye duuɓi 5 yaranno duuɓi 12 jenti hen caggal kaɗo haala subhanallah duuɓi 5 yaranno duuɓi 6 jenti hen caggal kaɗo haala sababu nde haalde mo ngol ɗo konngol gotol wiide sa yeehi siftoram to kalifa maɗo fam wimo komi ga soka kono cokirami ko toñangue sa yi kalnama ayi ɗum ɗo Allah feeli Yusuf o feldi Yusuf Allah feldi Yusuf pourquoi ene ɗaɓɓa ko ɗaɓɓi ko e neɗɗo kañum nan ɗo ɗum waɗi falamma waga amir Yusuf utiba bi baqaihi fi sijni tilkal muddat kono noon ɗum ɗo ko min babil hasanatil abrari sayyi'atil muqarrabin ɗum kan haala woni golle ɗigguɓe ɓe ko bonɗi mana gandanɗa hoore ma ɓalliɓe ɓe sa ƴeewi way tan kono neɗɗo moƴƴo e neɗɗo mo sellani no feewi waɗatno ko comci ceekiɗo hoore murlere jaabinanno hankkadin ene hulɓini walla ba hen comci hen saaha waɗata no comci ni fini subaha goto omo jogui hedde duuɓi 60 50 walla 50 o fini subaha goto o watta wadde pantalon moƴƴo o waɗa barayi o jogo kuɗol sigirano mo jaawina ay on sa tini ɗum tan mbiyata kaari de joni moƴƴiti kaari joni moƴƴiti kono an kellifaɗo goɗɗo mo hay batte heɓani o a suusa wadde no waɗini mbaɗa pantalon simis ka gorko mo waɗa kellifa duuɓi 60 mbaɗa jagga kuɗol sigiri gonɗa e jaawinde ayi kanko on o yarata ɗum felatamo kanko saabu ɗo tolniɗo ayi ni golle ɗe mbayi won baɗannoɗo ko waɗi ko ɗum feltataki ɗum kono kanko maɗɗa mo jogui o fotani wadde ɗum kanko annabi Yusuf ma walla sa ƴeewi assemblée dawowo assemblée e dawowo mana ganduɗa hoorema fittoyde mbalijaji kam fof koye dawol ɓe goni kono daw assemblée o suusa wadde tini mo dufoyo mbalijo o waɗata o so waɗi ɗum ñanden so waɗi ko digueteɗo foof ko dawol tan kono ne serti wadde kanko o Yusuf so goɗɗo won baɗanno ko waɗi ko ɗaɓɓuɗo e neɗɗo yo wallu ɗum won baɗanno ɗum feletake kono kanko sa yi o felama
ko maqama mo jogi o fotano ɗaɓɓude ɗum kanko ko yimɓeɓe poti arde e makko o ruttina yimɓeɓe e Allah kono wona kanko omo yaaha omo ñaagoyo neɗɗo yo wallumo e wone gueɗe wadde o felda ɗum felore nde noon Allah ɓeydanimo duuɓi woni toon fodde duuɓi sappo e tati saabu ko duuɓi sappo juuɓi jooyi arano e on saaha ene wawi ko jogornoɗo yaltude ɓooyata on saaha noon o heddi nder kasoru omo ɓeydi kono noon goramo tampi o lollikini Allah subhanahu wa taala o tampi no feewi ɗum jaggimo sunnu no feewi no feewi no feewi kono caggal ɗum alhamdulillah Allah hokkimo hoolare o jokki e needi nde o nehanno yimɓe kaso o jokki e needi makko joni noon Allah hollimo kanko o ɗaɓɓeteɗo o wona ɗaɓɓowo ala kanko o ɗaɓɓeteɗo o wona ɗaɓɓowo fayata haqqaqo lahul izzu llazi bushira bihi sabiqan on saaha noon jojja e makko teddungal ngal ganduɗa o weltinirawmo ɗum guila adana fatarattaba ala talabihi sijun wa ibqaihi fihi zaman altawil min alhukmi alazimati wal asrar albahimati machallah woni toon reggodiri e makko e ɗaɓɓugol makko mana kasoru e keddogol makko toon zamanu juɗɗo o feeñanimo toon hikma mawɗo feeñanimo toon cuuɗini mana gandanɗa hoɗoma ndi ene wasore habaru Yusuf koko feeñi ko feeñi ko koyera sa ƴeewi gurdam makko to banggue ko feeñi so tawi ko toon tan ƴewɗa gurdam makko ko koyera banggue ko feeñi ko de kono ndertu ko kaatude teddungal woni toon aha sa ƴeewi gurdam makko tan sa ƴeewi ko heɓimi ko foof ɗum ko koyera to banggue boowal kono to banggue nder ko kaaddi teddungal o jogui kanko Yusuf waɗi fa balayal anbiya wal muqarrabina la taziduhum illa rifaatun wa izzan waɗi caɗele musibbaji keɓoji annabaɓe e ɓattiɓe Allah ɓe ɗum ɓeydataɓe so wona ɓamtede to Allah e teddungal to Allah subhanahu wa taala joni noon kalanɗo ɗen ko jarnanɗo no lamɗo o yalti cheyɗane yejjitinimo siftinde lamɗo o habaru annabi Yusuf falabitha fi sijine bida sinin o ñiiɓi to kasoto duuɓi limtinɗi duuɓi cowaɗi wiyama ko jeeɗiɗi goɗɗi wiyama ala ko sappo e ɗiɗi ha lamɗo o hoyɗi koyɗol nde lamɗo o hoyɗi koyɗol ko nden ngol koyɗol noon nde ronka pirtowol ngol ko nden Yusuf siftora oga won noon koko firtanano koyɗol mum musidɗo mum firtana koyɗol mum koyɗol makko ngol woni gonga koyɗol musidɗo makko ngol woni gonga o dari o rutti mana e ligguey makko no Yusuf wirno ni lamɗo o Yusuf dawa yaltarde Yusuf wi sa yi ciftorami ɗo kalifa ma o yalti o woni to lamɗo fodde ɗiɗo duuɓi pop nde won noon ko sikkanno ko mayow o yaltata walla maw ɓooy toon walla maw tampu o yalti o hoddiro Allah e koyɗol ngol Yusuf firtannomo woni gonga lamɗo o yi koyɗol ɓe ƴeewi kala pirannoɗo koyɗi mabɓe penali ɓe piranno ɗon wagueɓe mabɓe e wileɓe mabɓe gaari mbaddi hen ha tampi donki firde koyɗol ngol ɗo tan kanko oɗo mo Yusuf wino ciftora kam uskurni inda rabbika ciftora kam to kalifa ma sa yeehi o yejjiti ko ɗo ɓeɗon donki firtude ngol ɗo koyɗol ɗo omo andi joom koyɗi nde wonnon on firaninomo woni gonga o yiiri guite makko ra'ayal ayni o siftori o andi noon ngol ɗo koyɗol ndeke ala babanɗo ngol so wona Yusuf kono ɗo siftori ɗo tan o min noon mi waɗi ko boni saabi annabi Allah o nelinomi somi yeehi yomi siftor ɗum ɗo kalifam ɗo mi yalti guilnen komi jejjiɗɗo min de cheyɗade yejjitini kam ɗum ɗo min de mi waɗi ko boni min de mi andano jaranmi toon on e miijade kono omo andi kam ala bawanɗo ngol ɗo koyɗol so wona Yusuf omo miijo e ɓerde makko com badio Allahu akbar ɗum so yettima ɓajamo joni mawo serdu ɗum no machine serdirta mana gandanɗa hoorema condi e cengle ni wallahi mo serdi ɗum no gufi jaltirte gawri ni mawo seeɗa ɗum o setto ɗum o setto omo miijo e hoore makko kanko oɗo to dariɗo lamɗo kay ronki dañde pirtanowo kala moɓe gaddunoɓe noddi ɓurɓe mawnude foof noddama donki keddi ko kanko o miijo Allahu akbar lamɗo o noddiɓe kamɓe foof qala al maliku
lamɗo misra biyeteɗo rayyano bonil walidi o noddi kamɓe fof o wi gaare gaay min komi jiiɗo ko hawni mbiɗa yiiɗo ko hawni mi ronki famde gaare balle kam ɗo gaare balle kam ɗo mi yi koyɗol kawnugol no feewi mboɗo yiiɗi haalan ɗon koyɗol ngol ballon kam holno koyɗol ngol firtira o noddi yimɓe makko ɓe joni noon ɗo haalata koyɗol ɗo ko ɗon bande men ɗimmo gasi ko ɗo kaɗeten so hawre welede Allah hokken kadi hawrude aset garowo mbawen jokkude holno koyɗol ngol wayi ronkuɓe firtude ɓe holno mbi caggal ɗum holno yettiri holno Yusuf firtiri holno Yusuf yaltiri inchallahu taala sen kawri aset goɗɗo ko nden mbaweten yaltinde ɗum oɗon jarlo oɗon jaafo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Khalid Abdoulaye Sy ko oɗo wonno ɗo yeeso haalirde ɗo yeeso kabirde to noon ko musidɗo meɗen guiɗo meɗen sehil meɗen moƴƴo mo Allah moƴƴini hono Saydou Abouba yo Allah junnu gurdam oɗon jarlo oɗon jaafo wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh